ina jaranimi dugdude ma teñen ko woni dugdaɗo ko fodde so ɗum daremɗa eyyi musidɗo Mamoudou Guissé gorko ɗal hay jeeli jeejugol e nammaji ɗum wodi TikTok ɗum ko andi minen gonde gartam min calmini gartam e kuuɓal e gardugol Iba Kane woni fedde gartam eyyi dendagal nalankoɓe men fiyoɓe kulli fiyoɓe guitiluji yimoɓe ɓe ko nandi foof nan nder toɗete ko yetterano te kadi ko hunde nde hewano dañede kono ɗum ɗo nete wodano e nder henede omo waɗi mo fitti fotte waɗum koye TikTok fitti fotte mo fitti fotte joni holko firti mo fitti fotte sa fitti fawru ma ɗo mbaɗanoɗa guuru ma gawri ndi gasi ha tonede ha laaɓi alay saago jalta holko norma ko jiggoyade ɗum addi jiggore mo fitti sa fitti fawru ma tan yimɓe pottere maɗa aɗa jiggoyo walla aɗa sooda mo fitti fof fotte eyyi pular labde ceer mbeɗa hono ɗeɗo gueɗe ko ɗeɗo gueɗe jari jangguilɗe sukaɓe e nder TikTok e nder dendagal gueɗe ko neɗɗo ino golla hande e nder pular ko foɗarande sukaɓe ko foɗata ko sukaɓe wawa humpitde ɗumen woni e gueɗe to banggue pine men to banggue tinde men to banggue daari men ha e ko nande hen kono noon rendoji men kewani hutorade ɗum ɗonete walla hande ndulumaji demɓe ne waɗa ñalɗi pinal omo foti addude toon Demba Ndiaye Dillaɗo walla omo foti addude toon bayɗo no Moussa Wat walla Moussa Diaw ene ko nande hen so addi bayɗo no waali sek walla goɗɗo ko yimaro ko ina gasa taw safani urani ko ɓippullo goɗɗo natɗonete kaldude hen sa waɗi hommage Ella e Ali Fall a faami a addani henede Hammojo en a addani henede Baba Mala en a addani henede Abdou Djouba en so tawi a addi nalanke goɗɗo oɗon nalanke holko ɗumiti ɗonete mata ko kewindi jiɗɗa kono wona dakam mi poɗɗo wonde e nder ɗemgal ngal on woni mo ala aɗa andi wonko funti yimɓeɓe funtiɓe seeɗa ko wiide ɓayde enen foof ken Sénégal naɓe tan aɗa jogui fodde addude kala mo jiɗɗa ɗum ko funti nde tawno an a wawa dañde ɗum e mabɓe a wawa dañde ɗum banggue goɗɗo a wawa dañde en jiiɗo hikka hunde wotere ɗo Mauritanie ɗo fuɗɗi welde en jii hirde safalɓe taw ko safalɓe waɗeɓe aɓe koɗa kolli ha yo guiɗela aɓe jeewa ha yo guiɗela ani ɗum hayso funtini wiɗi kono enen en mbawa dañde ɗum banggue goɗɗo ɗa wawa dañde ɗum banggue goɗɗo mbiya on ya addu ɗum ɓayde enen fof ken neɗɗo goto wawata wonde e janniru ɗum ɗo nete e saahaji dabɓi tumonde Abdoulaye Idi Seck Wali Seck woni Abdoulaye Idi Seck mo jomandu gangal karele hamɓe haali gangal yiɗi joɗo hucciri funnague to gaari ngula e ndoga gendi e haytirde waccirde gendi wacci wayre gendi nawela men wili ko ƴiwela mi ƴiwoji juuɗi gendi jiɓeri kawtal mamaji juuɗi hulani heege ma wo yewede subala heewa dengue ronkani yurtotoɓe yo yurmede Allah woni makko kanko Wali Seck ombo yimdanno e sooda Mamma Fall to théâtre national Daniel Sorano ɓe accawele ombo yima ɓe toyita ina jaɓana te théâtre national tagal ko leydi ndi foof rendi ko noon foti waade yimɓeɓe ɓe jillodira goto foof wawa hutorade jimɗe keddiɗo e pinal fo yimɓe heddi ɓe jaɓana ɗum keddiɗo ne jaɓana ɗum ko hunde yiɓude kono mande ɗum ɗo nete wayri hande ɗo ɗo tolɗin ɗo ko enen mbarata nalankoɓe meɗen eɗen mbarata pine meɗen ay sa ƴeewi to banggue meeting ngaji en ha ko nande en kalko neɗɗo sohli jaaha gaddiya mbiruji nokkuji goɗɗi mata nokku ɗo jeyɗa ɗo yita ala mbiruji mati nokku ɗo jeyɗa ɗo yita ala nalankoɓe beele ala fodde nde poɗɗa wawde ittande leñol ma neɗɗo kala ɗo woni omo jogui fodde nde foti wawde ittande leñol makko e fannu mbo heedo e fannu mbo kala fannu mbo dillata e nder leydi ndi aɗa jogui ɗo poɗɗa wawde ittande leñol maɗa ha ittinade ɗum ɗonete leñol maɗa yahata en darteten koye ñalɗi pine jaliis aɗa wowi ɗum aɗa andi ɗum tene waɗino sahaji e kala hitande gori men ne mbaɗano ñalɗi pine koɗo sa en tini ustima nde tawno ñalɗi pine sene mbaɗe yimɓe kewi rendide haalisaji ha heewa ko ɓuuren teskede tan ko yimɓe nanda comci yimɓe ɓorno bahaji mbaɗa paɗe ƴigoje mbaɗa dangade gara ñaama jara kaala jaaha tawala golla holno yimɓe mbaɗata ha ko joguiɗen ko kalɗa ɗo hen ko hande ko wayno ndefuji men ñiheje men ko wayno moori men so waɗama e pinal wawa heddade e nder meɗen wasa waɗede tan baltete so ɓenni tan gasi wonta ga sene waɗi kene ko ma luɓoye mama kayden joguino kotan ɗum walla gal kayden joguino leppi ɗum holno watta ɗum heddo e nder men eyyi ceerno Abdoulaye Sarr neɗɗo
o wawa yaade ga o ruttaki ɓenne haade yummade noon jeeyi Seydou Amadou Samba Demba Seydou Diagaraf Demba Wali takko jeeyi ko jiingue jeeri wonde neɗɗo yittaki ko kañum yiɗat hoore mum yidde hoore mum ha tawi ko timmal fasnade guindi mum e ɗemgal mum ha sella koye neɗɗagal kono kadi rende ganni mum ha hisina koye caggaɗa hande gam rende ganni meɗen ha kisnen oɗon are ganni ko hunde sattude ganni woni ko mbiyeten ko cosaan a yiyata neɗɗo ɓi pullo tan ne wofi hunuko muɗum ha heewi min mbaɗata ko cosaan min mbaɗata ko cosaan fewani sellani to taw anda kon cosaan mbatten ko ganni ganni woni inde nde rendo ngo foti wawde hutorede kono wona cosaan ganni ma ganni conce ma conce sa nani conce e ñeñal ko wiyete ko conce conce yeru hoddu nduɗo yeru nono dillirtini ɗum ko conce dande no neɗɗo yimirtini ko conce woni kala ko soññata e noppi ma aɗa heeɗo ko concal ko conce joni noon ñeñal woni ko no ɗum gollirani hoddu nduɗo yeru nono fewdirani ko ñeñal woni ñeña ha fewi eyyi conci e ñeñal ko hunde ñeñƴinani ko e nder helmede ñeeño yalti kono nde joni noon so wonti tan enen koye ñalɗipinal mbawten yitade koye men ɓorno ɗen dangaji men mbaɗen maktumuji ekonen hen ekonandi henete firtani haydara ayi guri men foof ene poti wadde duɗe ɗe ɗon tawa ko jangguinte henete ko fina tawa hande Mboyo Waalo foti jogade duɗal tawa joomen en jangguina hen moori meɗen ganni jangguina hen holno beeɗi cañirte aɗan ɗum ɗon foof so tawi waɗama janggo jaam en jata luɓoyade en ƴeewoye wonde beela tano kaari ine moftuno gayete cakkaji ɗali walla en dangga maktumi en e ko nande en ala wonko kebluɗen sukaɓe ɓe e kala ko yutti to banggue oɗo ɗe defal ha ɓeɗo yo keble e kala ko yutti to banggue tinde holko tindol nafata holko wonno darde tindol kono keble ɗum ɗon ko ali saka ɗum ɗo neti winde jooɗo so windaka hankkadi gontan ko yimɓe yahoɓe inin jiggoyo tindi ɗum winde pay ko winde kullereje binde e ko nande may ko winde woni pay ko eyyi ɗum ɗo foof ko winde jayni saji meɗen saabu yimɓe no mbawi ñohde to koɓe ñohara ko koto banggue ganoje ko ganoje ko pular labde kono ko gandal ko kala ɗo joni wonde yimɓe janggude ɗum ɓe mbasa jiggoyade ɓe jeyande hoddimɓe men ɓe to banggue safalɓe ha to banggue ɓeɗo ha to banggue Mali kalde hay soko pecce jamma pindinɗaɓe aɓe paari eyyi aɓe jogui foof waɗi ɗum jomumen koko kebla e ɗiɗo nder fannuji e noon ay hande kala ko dillata to banggue nalankagal diine men waɗi ɗum wiide wonde haramu ɗum ɗo ko nanɗo ɗum fotani o ɗum neɗɗo te neɗɗo ay finalement ɗo mbawɗa wonde foof angal foti tawede e maɗa min mbeɗo wawi ɓoynarde kostimam taw jomum to ɓuranima wonde pulade to ɓuranima yidde pulade faami wonko teskimi seeɗa e nder guure men ɗe ko teskimi kono gasata onon foof on teskima ɗum hande so tawi wiɗo hen a yeehi to guure men oto nague mum oto nague mum so nague muyi tan guɗe ma yi guure ɗe a nattat dende hen dille haydara ananta so futuro yoni tan gasi Ablaye aɗa andi holko ɗum joni holko ruttinta sukaɓe holko sukaɓe jogori fagguitoyade ɓe ndiga ala komi jogori faggitade ko waɗi ɗum ko wat sappino jeeya hen hande min somi ari galle ma ñallude walla hirde gaddoratmi ko portable am an aɗa jogui portable ma joom suudu ma ne jogui portable mum mini ene jogui portable mum ko fonno ko wonde faadare e nder jewte meɗen en jewta ɗum ko fof wonata ko téléphone muɗum nane e nder jokki e réseaux sociaux ko heɗata woni ene yewta a faami wadde celɗude nde neɗɗo ala ko bonnantamo haydara waddanta jomumen heddade e nder cuuɗi mumen aɗa jokkodira e woɗɓe kono noon
an a famani won ko gonɗa e warde saabu ko adi foof yewtere ala te an e joom sirma so tawi yewtere ala ɗon nete ma communication ati wadde ko bolle communication jaki noon ɗeɗo nede gueɗe ni jeeya hande ko woni Fouta guure meɗen ɗum wona Fouta tan ko e nder leydi meɗen Sénégal fof no ditori est ce que ɗe ɗon kono jaaɗi ɗo ɗo garɗa ha ɗo henna eɗen gonɗo e bambaɗo men ngana o ƴeewa tufde nde rokkata men no fetiri foof Ndiaye haadi Ndiaye fonde mi leñol laysal jaliis di abdoulaye ali jallo gorko mo fani ndol galle Allah oɗo mosi komin ɓummi ɗum fenti ɗum mbimi ɗum fonde mi leñol yo pulago renti kala ko renti tan tiiɗani kala ko renti huule hesse ittane gueɗal jomiraɗo joom baɗe bawɗe o so tawi omo tellini yurmede makko ndema dulɗe fof ndenta ɗum de pulago ndenten ko dental won doole min beltanimama no fewi ɗeɗo tufde nde pentuɗa taw kadi ko an fenti ɗum jo fiɗa tigui rigui ko doole yo yimɓe ndentu gona neɗɗo goto nde tawno so fodde leñol so tawi en ndentani ala ko mbawɗen wadde jaliis gattaten koye calɗi men ɗiɗo henna nayyi ndema awa gaynaka fitiram golle kala hen saldu pinal nde nder saabu demowo o ɗo remata ɗo guilɗo mo rema ha ɗo hurnoto ɗo ɗo soñata ɗo kalde omo dawa pinal nde nder he gawowo o kalde o dawri wadde dillere makko pinal nde nder ko nonne kadi kanko gaynako o pinal ene nder ha jaltinen ƴaroji men gueɗe men goɗɗe e goɗɗe e goɗɗe ha tenti noon to banggue kadi fitram golle men ɗe pinane nder joni noon hande o golle ɗe maayi ndema ka ustima natti wonde wontide maaro awa go natti wonde wonti maayo awa hango gaynaka hande en jino way ɓitti faaɗi ñande kala ko kareli ko wayno fitram gollal ngu ustima natti nder ɗum ɗo henna hande so tawi wodani pinal ne wawi wontude eyyi Abdoulaye Sarr Allah jarama jarama aɗa andi en kaali ɗum nane wonde kala hinde mi jogui pinal muɗum keeri kono noonne kay golle aɗa andi leñol fulɓe fof ko yimoɓe gaynako so yewama tan yimata no taggina toƴƴo dande e nder dunde tene ko yimata ladde ko ko diwri mbiyata ko ɗum ko yimata ko eyi gawowo so teeli kañum goto yimata nar dande maayo ara nana kaari wi wonde kaari nana yima mbiɗa ni kaari ne yima ko jeewaɗo ko noonne kay demowo ha e dendagal fitram golle jimri koye men jeeya e doono ene serta e yoga e fannuji ɗum saabi bindumi kala ko yiti to banggue jarare guuri hande a haali ɗo to banggue ndema hankkadi gonti remoɓe caynisaji woni guese maaruji teɗɗo ndematen ɗo guese maaruji ɗi wonko wonno ɗon o adi maaro o adi maaro ko wonko wonno ɗon dundu no wonno ɗon ne joguino inde
inde nde majji wendu ne wonno ɗon wendu yeehi wendu ko kulle ladde garanno hen ene jaa leɗɗe mawɗe mamaji jumnode inde no gonno e nokkuji ɗi ɗo nete ɗum noon fof fuugama haalade te nde fuugande watta projet inde projet wonti ɗo eyyi ille ɗe to yete majji hande sa yi fanayi ɓe ma guesa ɓuuri bamuɗum ɓe ɗo monde ko rasel inde ɓeyduma yi beedi gonnoɗi ɗo e calɗi e kolaɗe gonnoɗe ɗon hande ɗon foof weyndu gawde en weyndu daƴƴe en weyndu murtoɗe en weyndu koyle en bowel bottaji en ɗo ɗon hen gueɗe foof ille goɗɗe lomtiɗo joni noon ayi ɗum ɗo net no majjirta ni pinal men ko noon majjirta est ce que so boni koye momtade wadde so towi ɗum ɗo nete windaka enen holto paaɗen to banggue hande ndema awo maayo natti rokkude no rokkiran noon ni liɗɗi wadde hol peeje ɗe mbatten alay saago mbaɗen eɓɓoji woni liɗɗi beeli ɗi goodi liɗɗi ɗi mbawino heede to a faami woni pisculture eyyi to banggue gaynaka huuɗo ina wawi dañede huuɗo aawe huuɗo nema koɗo hen te nana e nder fuɗɗima arde tigui rigui ha e ko nandi hen wadde ɗeɗon hen gueɗe foof rokkata en ɗum ɗonede ko alay saago ɗaɓɓen karallagal jangde wiyete ko jangde e karallagal ko ndeɗo nete jangde fof no didorde ko anda ko to banggue arabe to banggue français to banggue anglais ɗeɗo nete gande foof yiɗo kutore ɗe mbajire ɗe mbatte e pulaar nafa en te no foti wonde wadde on saaha kala fannu ɓamtare ɗo memɗa aɗa foti ƴellitade ɗo nete saabu ko haralleɓe muɗum goni ɗo nete wadde ɓeɗon haralleɓe ɓuuri heblede koye nder diwuji hande no foti laamu ko hebli e nder leydi meɗen Sénégal sen ƴeewi hande to banggue sayed ɓuuri yaade no foti remoɓe kebla hen nete beele ko hebla ko to banggue remoɓe beele jincude ndi yiyama walla yiyaka goɓe kewton nawde ko neɗɗo mo janggayɓe sa hebli ɗum janggo jaam wawa artude e nder rendo nawnoɓe ɗum go nennoɓe ɗum ɓe arta rokka ɗumen cimtiɗi ɗon a hewani heɓde jomumen ko jeehi tan mbaɗi heblo keeɓi roɗede kalisal tan mofti garti ndeeƴi woni ɓe gartirta cimti walla heblaɓeɓe oɗon heblaɓeɓe hol peeje ɗe jogoto ɗon ha ɗum ɗo ko waɗa ko fuɗɗo yaaji a yeeri joni so toon ƴeewi diwan Ngenaro koyno eɓɓo wiyetego yaajede jaaɓe ɗe ha e ko nandi ene jaaɓe mum fata to mum foof tan eyyi no waylirte ni hande ha rewɓe mbawa hutorade jogue gueɗe e karalle gonɗe ɗe toon ko waɗa ko toon koyno fedde wiyetede koyno nafoore Harouna Moussa Dia ha e ko nandi ene jomin ko keblete ko e eɓɓoji ɗi jogotoɗe gam mbawde jomin mbawa joktiyade koye mumen jangge wadde so towi en ndewani e hono ɗeɗori gueɗe koyno nafoore en koyno suudu menes wonko ngakkirto en ko heewi firti wonde ko en mbaɗata kalisaji kewɗi mbaɗete e nder kala ko yurtide banggue hebloji taw kadi ɗum ɗon ede yahata hay nokku te kadi so rewintaki kadi ko ɗum caɗele jogue gueɗe ne mbaɗe taw ndewintaki e nder Fouta kono noon fo no didorde Ablaye jangde meɗen ɗemgal neniwal yo daɗɗo mi arta seeɗa wonde ɗoɗo kalɗa hanki men a haali ɗo hen no mbiɗa suka hanki université makko ko dingiral a witti e nder leydi Sénégal a witti e Mauritanie a yillimi hen no fewi ay he guure minen min jeehi caggal leyɗen to min bitti toon no fewi kono min tawi toon suka hanki gonɗo ga e dingiral piƴƴo ga e dingiral mo nanata hay ɗemgal gotal o yonta ɗannade o yahata hay lamorgo makko ko ɗon o rewata o fecca keeri o yaha yettuley ndiw fayi o yetto o wonta conseiller ministre taw itti ɗum koye dingiral ngal taw ganduɗa jangguɗo ha yetti université ɗemgal janangal o kañum wawa wonde hay conseiller hoore mum kono en jiiɗum hande saabu hande sa ƴeewi hande alɗuɓe e nder leñol men hay goto wawi inde mum hewɓe mbawa holtoɓe keeɓi ngal pinal e ngal ɗo gandal koye dingiral no mbiɗani
joni hande beele artirde en e dingiral enen ha mbawi artude dingiral kutorɗen konngudi men ɗi sabu pular wi eɗen kewi pular wi hande natten nande pular wi mbiyen hoddi min makko walla français wi walla anglais ni wi ñande haala mo wima en tout cas anglais wi e natti hutorade ko pular wi ten ko pular wi ko hunde alɗude ɗeɗo gueɗe a tan que wittiyanke holno jiruɗa e rendo men go hande ɗum no wayata ha wawa wahlede eyyi ko mbinomi ko tan guilay ara wande ay ndimagu koye fiññitade kono wona iyebare min mbiɓe fulɓe kadi dillon e sénégal nde bone billon bone nani moyto ala mbono woyto ayi ɗo gaari jolfo wakki ɓande dasi garowol sacci wonde seydar gorko gamaji dande ma taccino maji yaaduma waɗi jolde a ɗaccimino hoɗorde holde hiddimi ko hulɓe diide no nayi karɗe ɗe jiidi so gonga walla fenanidema lello nde yenade ay tige mijuma wonno ko ɓuural nde jël ɓe dotta ɗum kural fulɓe sénégal cohlani ndima bo nde ɓe goyi jenanako gando men nafata gala min ñambata e nde ñina jagorɗe cikkuɗen ko ƴañorɗe towɗen ko ƴantorde ɓe timmani hay mom torɗe en ngala hebloɓe joguiɗen ko babloɓe leñola manede ñaten gardiɗo tawa kala kare ko paddiɗo gurdam e ndi leydi o wayno kono pine e gande men hono ɗayo holti hari min dawrugol ɓe ɓeyde pulago tan ko pusi e darde koddo ɓeɗo goddo si jem mot ɗi pulogo jawaɗo musidɓe ko paɗo ɓe sénégal joɗɗen e bone leñol nalɗirɗen e mari keɓen fodde wona dokkal ko fodde ɗo joom anda e sénégal ko enen ndendi gal so ɗinni ɓuuri yimo wal kono ma jelle radio bone mbalbel potal no wonda e gal gasi ɗo fandare nde foof no diido a tonggui ɗum foof koto banggue ƴellitare ley koto banggue katantaka min mi jibinaka e Fouta mi jibinaka e Fouta jibinaɗa jibinani ko noadi ko mawni min zoyrat Allah rokki en fartanŋeji kewi mbiɗa salminora dendagal zulumrelo hayre gaddude Mamadou Abdou de dendagal nalankoɓe jogue e nalankoɓe koye nder zoyrat min jeeyi ɗum jibina zoyrat mawni nouadib jibina nouadib mawni e zoyrat jibina zoyrat mawni e zoyrat holtera kone Mauritanie Maroc ko toon hedde toonete woni nder diwan Tiri Zemour ɓeɗo Wali Seged Samba Diye Saleh a Thiawel en e ko nande ɓeɗo foof ko toonete min jii ɗum toɓe garanno eyi on fiti ko toon zoyrat ko yimɓe mahawdirɓe toɗo ɗo gummoɗon sa welama gummoɗa tore mbawɗa ummade fof sa naati zoyrat yimɓeɓe foof garate maɗa kono hannde ɗo hite Dakar aɗa wona ɗo hite fodde hitande to e gati yaade ɗum ɗon joni yahawdirde nde koye pinal yahawdirde nde koye pinal te ɗum koko natti ɗum hannde koko natti sorboji koye pinal suroji koye pinal e ko nande hen kono hannde ɗum ɗo fof amin jiiɗi carhinna emin seeɗa ko wonno sorbo e surmo sorboyde ko ummade wuuro paya wuuro aɗa ƴeewoy nede ɓiɗɗo debbo jonta aɗa taw ko nanɗo inde muɗum hannde ɗum ala hannde ɗum ɗonete ala aɗa hirna takkosan wuuro moɗon joftiya gueɗe village walla joftiya jama alluwaji faami gona tonede ha waktuji waɗa ha feccere jamma gummotoɗa tonede ade wondima gartoto ko debbo goto no ten sa fini kene dawa haajuma dawa haajuma to haydara ala ko bonnanta e nder henete gueɗe kewɗe ina peeña ina ande garɗo o holko woni hoɗo hinde nde o woni mo garɗa ƴewde o so tawi o yewtoyima on teldat e suudu muɗum oɗon jirgodira to banggue kongi gam andude beela oɗo ɓiɗɗo debbo omo songui walla oɗo gorko omo songui ko ɗon pinal dañata jibinto ko wiyete ko holko ɗiɗi heƴata holko tati kalata ha e ko nandi hen ɗum ɗo joomi gonata koye wosdirde gande kono andata debbo ko haddi gonɗa noon joomum ha joomum rese tawa meeɗa andude holko haddi kono hande oɗo saare ɗo ɗo gonɗen ɗo ko yeewe daddi foof debbo sa teldi son teldi e suudu tan torko rido tellima beela ko hoccete ko to banggue pinal beela mo ɗum heeɓe ɗo nete mbimi wonde ala ɗum wawa heeɓede ɗo nete waɗi ɗum ko ɓe jewtitta te kene dingiral kadi heblaniɓe
no foti ni heblirede nden en nana nokkoɗo ari gala kaari en enen fof toon gottoten enen fof toon kireten waɗi tumbuɗi enen fof toon ñallaten teno kanko mo koɗo ari o tinta teddedi ala sabu woni ara fof waɗa ko addi hande noon moni kala jaggui junggo mum heeji ɓen koɗo ne ara e wuuro ha hoota gottiɗani ɗum ni kay ko hanki giwmi wuuro moon i mane garɗa ɗo ayi ɗum ɗo henna so tawi ɗum ɗo ari a tan ko wicciyanki ɗum sen usto e leñol ene majja e leñol leñol wona tan koye mayde wona koye mayde leñol ngol serata e caɗele te hande ko ɗum ɗon ete hepti nokkuji meɗen nokkuji pulaku hande ko ɗum ɗon ete hepti te bangñogum jarugum ko ɗum woni toon ayi mi rokkuma yerugoɗo nalankoɓe meɗen hanko ene samba di en James Brown ɓayɗo no Alassane Demba Dioguen so towi ɓe gari ɗo yete joni ko hirde ɗo ɓaɗata gara galle moon ne jippo galle moɗo wuuro foof ndulmaji foof renta sa heeɗimo joni kasetaji mabɓe tawata ko wewoni kaari juuɗiɗo ene bujjoy kaari juuɗiɗo ene busap kaari juuɗiɗo ene nogas ay oɗon kaalisi ne hewno e mabɓe tene kadi koye fayidagal ɓe kaala koye fayidagal faami yimɓe foof gara ndettotoon teddugal ngal mbiɗɗa ni teddedi ndi jippaɗo o tinata ndiɗo nede teddedi hay te nalankoɓe kadi eɓe guuri e ɗeɗo nete juurle hay caɗele gote go hande sa noddi nalanke mbiyatma wonde ko million ngaji 5 million ngaji 6 ko nande waɗi ɗum koɓe natti dañde noɓe dañiratno ni guila e arwande wonde wonti hande ɗum foof sattinama nalankagal rokkaka fodde muɗum no foti ni heeɓi ɗum waɗi mi yiide wonde leñol ngol ala nalankoɓe ko mayi ngol nesuji e aadaji maggol jamareɓe seereɓe maggol foof mayat moggol muɗum ngol ay awluɓe ñamakala ne cooloji maggol jabbo ɓuuɗi almuɓe gay e maggol foof ko siftoɓe golle maggol ndeke noon haaliyankoɓe maggol gurtanaki no doggol sino foof wonano nalankoɓe maggol toon no ken gostama no dammol ay ko waɗno duuɓi limtilmitinɗe hande nen sitte hay sino ken tawno ko puɗɗogol maggol ko noon jetten Allah jetten nalankoɓe mayɓe maggol golliniɓe leñol guila arwande maggol woni hen kumbita kon koɓe fara maggol ay lamine maba guese ko goto e dardeɓe maggol golole sey kumar ko samba ɗo gandira soma dia guelayali fall samba joom leyli amadou koli sall wali seki ablaye cenit min jitta noon bayal samba tentenoɗo neɗɗo huɓɓi foyre maggol jetten Allah noon jetten nalankoɓe ande ɓe baba mal abouje jubade ousmane hamad e yela joom dama ndiaye ndillaɗo e woɗɓe ɗe woɗɓe gasata wadde nalankagal no foti rokkede fodde ha timmo ɗum ɗon woni ko nattuɗen wadde hande sa ƴeewi to banggue fiyoɓe kolle woni nokkuji ɗe jaata a tawat kolli ɗi natti wonde pulago wonti goɗɗum gonti gacci malinaɗe ɗi gonti gacci safalɓe gacci mali e gacci safalɓe natodiri hen natodiri hen gacci sara kulleɗe pulago ngu usti kono joni sa heeɗimi bayɗon Samba Demba Diade a andat tigui rigui walla bayɗon Seydou Ba a andat tigui rigui ko pulago ɓol o hoɗata ten dillaɗe ma kono sa ƴeewi e nalankoɓe gacci safalɓe e gacci sarkulleɓe wambarankoɓe natodiri nder toon wonti goɗɗum jomumen ene jalta pinal ngal haala jaliis yewtere men ari e woɗɗoyde ande weeli tigui yeeɓiyankoɓe men onon kala on calminama on jii hande jaliis ko haalde hen ko pulago tigui rigui kala e mon kettiɗo ene gasa ma ɓerden dogue mum eragam tan min wiide guila diaspora ha eɗen jooɗiɓe ga hene ɓe batten haqqillaji men e ɓeɗo hen fiyoɓe men kolli batten haqqillaji men e yimoɓe men batten haqqillaji men e dinguire men ene hani e kala saaha mbaɗen juɓɓinen hakkude guure men taw ko dingiral nodden sukaɓe rewɓe e worɓe gartiren haqqillaji maɓɓe holko wonno hanki dingiral so wona tan addude hande nalankoɓe waɗoɓe raaɓa walla goɗɗum ene jima ɗum tan yonani dinguire men ɗe nden ɗe guila ɗe mayde ɗo dingiral wonno foof nden ɗe guila galleji ɗi hande miruji ɗi no gardi ni neɗɗo ma ha ñama dingiral hanki ganduɗa ko ɗo bamma fiñño andi garɗa piƴƴa ɗo ha dañƴa haqqille saaha foof ne moƴƴi gartiɗon sukaɓe nane hayɗo tindi en jii tubakoɓe ɓe ɓamtiri ko tindi saabu hande sa laari ko wiyete nikkeji woni dessin animé ji ko tindi ɓooni ɓe jaaɓi kettano ɓe pierre de la paix woni bojel ɓe dokki ɗum inde mabɓe ɓe dokki powal inde mabɓe kala kullel ladde ɓe dokki ɗum inde mabɓe teni haala ɗemgal mabɓe yahay ladde mabɓe ñaaƴa teni saɗa laara ɗum an hanki gonnoɗo aɗa ɗum ɗo ene wonno e ladde ma
ceeni ɓiyo ko ɗum o laarata e nder galle ma so yi école ko ɗo janggat toon holno jiira ɗiɗo tindi hankiɗi mawɓe men joguino hol nafoore e gandal e pinal bawgal ƴellidde nadde hen ha rokke men enen e ƴellitade. Ablaye Sarr tindol tindinat tindol waɗa ɗum wiyede wonde tindol ko ina tindina ina ɗowo neɗɗo e fannu so wiyama joni dembe bojel so haalama to banggue aybede ko nandi henete ko jangguinta neɗɗo wonde ko gaybuɗa ko foof rento won gueɗe ñamirde rento ñamirde no fewa rento hujjude ha ɓurta saabu eɗen jiiɗum e nder rendoji meɗen ndefuji mbaɗa ɗo tan kawra henete neɗɗo ɓurtuɗo ko gaybuɗo kanko sago makko foof ko yo ɓaftu nawo banggue makko tan walla nawo galle makko heddiɓe ɗumen jangguinta neɗɗo ko hakkillantakal holno neɗɗo wuddata to banggue rendo bojel to banggue ƴoƴre muɗum hol peeje ɗe neɗɗo jogoto to banggue gurdam rendo holno gurdirta e yimɓe holno yittiranta neɗɗo o gueɗal kono ɗo a ɓilimo ɗo holno mbatta feere ha ɓiltuɗa mo gonɗa o ha ɓiltuɗa e nokkuɗo ɗe wadde fiji woni ko tindol tindina joni noon e nder hen so tawi mbimi wonde ɗeɗoji gueɗe foof ɗe bindetaki ko taniraɓe men joɗotono e ɗum hande yoɓe taniraɓe men cankima ko heddi ko jogaki firnde tinde ha ko ina wawa yewtande ɓesguji mum hande il famde neɗɗo jeftonowo ɓesgu mum hande ɗo tolni no rentorto gurdam aduna ha e ko nandi henete kono joni an sa woni baba galle ga woni yumma galle koye nder galle moɗon gonɗon ko tubankore kaala toon walla ko anglais kaala toon walla ko wolof kaala toon walla ko arabere kaala toon firti on jiiɗa ɓiɓɓe mon ɓe yo paam holko woni pinal mum aɗa andi wiide wonde yettede mi jallo tan walla gueɗe ban ɗum addanani wonde pullo saabu pullo wonde pullo e fulɓude jiida neɗo mbono pullo to o fulɗani fulɗude ko jogade nde jikku pullo to banggue ɗemgal to banggue gacce to banggue gonka ha e ko nandi henete nde fitti wonde ko oɗo omo hormi dendagal daawi pulago en gari ha ɗo henna en jii deftere ne wiye ndikiri jommolo yeeɓiyankoɓe men eɗen jogui patroŋeɓe alɗuɓe holko mbiyataɓe e ndikiri hande so wattama no comme nike dese animé holko jogo rokkude en ina wawi wonde film ni ndikiri jommolo e defte kewɗe nanɗo iten bindani wawi wonde film uji yimɓe kutoro hande sa ƴeewi ko yeɓata ko jor ko e nder film uji mbatteɗi ko ɓuuri ko nene hewde ko yoɓe mbi hakkude ñaan tan jallo soba bari no ko nandi hen wadde ɓen ɓe donko dañde fartangue e nder ɗemgal ngal ɓe paati nokkuji goɗɗi ɓe cotta payto wono to ɓuuri wadde ɗum ɗo seeɗa toon ɓuuri ninde enen koninnude yewtere men heddiyango mintaji tati ɓayde mintaji tati heddi min dokkuma hol yimre nde ɓurɗa tan horsinde jimi ma bisimilla jimmi de ɗaccotan mi waɗa koddigal bisimilla e koddigal ɗum noon koddigal jaliis koddigal gaare enen bandiraɓe teddinen koddigal mbasen awnodirde jogɗoɗen teddugal soko nannanti keewi wonta ko kotodiral jiɗmi ko koddene dow beldal saabu koddiɗuma wonantuma seede e gollal neɗɗo koddiɗum yo gonde dow beldal neɗɗo koddiɗum oto ɗabɓo dukkel so koddigal weeli no ɓuuri jiidigal ƴeewen nelaɗo ñembet bo ko kisal jaajñat ɓerɗe men no dingaral mbawteɗen kala gaddowo luural mbiyen ɗum ɗon wona ɓuural ay hoddiɓe soko beldani ɗum ko basal so ka yiiɗi luɓade jogata ko cuusal tan soko deñi kewel oto ɗamina ballal ñagoɗo Allah cellal ɓollal
wonko waɗi suudu waɗede pallaɗe cooral gati ɗum nangue ko ɓakkere e caral tinoɗen ɗamɓen dental rendiniɓe ko jokkodiral haari sukaɓe on tata mawɗo ɗum ñaltino barodiral rewɓe men yo pamɗen dukoyɗe hada kono min wonto tekkodiral yimɓe yo gonde nundal hoddiɓe yo ɗaccu mallodiral saabu batten ɗum ko nanggodiral julɓe gara bajo wonto nimsiyal abdoulaye ali diallo jallis gorko mo mboyo ha kandorgal ceenoji lewre belaya modi yoro gorko mo mboyo ɗum ndeɗo yimre mboɗo yiiɗi politicien ji ɗi dawriyankoɓe ɓe paama ɗum saabu hannde gonɗen koye campagne en jii hannde kare ɗi keewi gulal ɗi keewi konngol ma mbayini guranan kadi ne gayni yooɓe gartide hakkillaji mabɓe ɓe ganda kala ɗo ɓe mbawi wonde koye bandiraɓe mabɓe ɓe gondi ƴettodirde nde jaasi warodirde haydara jarani ko dawrugol tan dawrugol ko etade yuɓɓinde nokku ɗo woni ɗo kala mbo wawa mbo fewɗani nokku muɗum yo ficce wedde ladde gollowo tan sohla yo Allah newnan golloɓe ɓe e nder nokkuji mumen amina ya rabbal alamina ceerno haadi en gayni ha laaɓi kono ko an uddata hanti yewtere meɗen musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe yewtere suudu men hande won nokkole men ko jaliis sen joddima ko en beltoto no feewi nde tawno en jii alhamdulillah o yetti kono kadi o jaari dendagal pulago gala kadi mo wi fulɓe ɓe yo tinno ɓeydo darde woni kala duttoɗen e koye men ganden ko enen pirata laabi ɓamtare koye meɗen aadi men so jomiraɗo hoddiri ko alet paaɗo ɗo e nden e jaam jogomi jogon min ɗalda mon e ceerno haadi ndiaye wela segene seen patron tuddul Sidy Lamine Niass tuddul keneen c'est le peuple sénégalais c'est lui qui vous paye mooy ki leen di jëmale kanam. La voix des sans voix. Walfadjri, la voix des sans voix. La voix des sans voix. La voix des sans voix. fexe leen ba dëgg rek nekk seen doole fexe leen ba bu leen yab seen askan xam leen ne benn patron rek la ñu am mooy le peuple sénégalais kon nag bu ngeen bañee seen askan yëpp leen lépp lu ngeen fi amee billahi Sidy Lamine joxu leen ko wallahi Sidy Lamine joxu leen ko.
àddina yàllaa ko waat Walfadjri moo ànd ak Afrique ngir Afrique mun a gis fajar gannaaw bu Afrique xamee bu mu jaameel gannaaw bu Afrique xamee nooteel gannaaw bu Afrique xamee muutu ay ngëneelam ak xéewal Walfadjri moo jotlee Sénégal ngir war a fees àddina ngir teggil xale yi nga xam ne ñu ngi mbëkk géej gi foog ni Europe rek mooy palaasu teraanga mu won leen ne teraanga fii lay jógee Walfadjri jóg na ci fajar ngir wane ne loolu yàlla waatoon yegg si Walfadjri daal yeewu na ci fajar Walf dundal Walf dundal Walf dundal sa dund am na njariñ Muy bien. Between Indian Sea and Kalahari, Atlantic and Sahara, East Africa, Africa Dukungan, Rifonde Sambela, Cakenala Kureso, Mama India. Yen Wakikicho, Waserekuna, Yen Wanjongo, Wakambakuna, Sangineo, Sanjarmeo, Bunyu Jubabre, Bunyu Samonere, Conan and the Joe, Joe Chaman Joe, Chadi Duk, one and only Duk. I'm very black, it's my life, yellow or white, it's your right, better be right, and feel very nice. My jam gang, Google the angle,